محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد دمم يدي الله نيوك أحمد يو حالم الحمد لله رب العالمين من calmitima Alaji Ousmane min calmini bandiraɓe fof min calmini yeɓiyankoɓe télé Madina Gounass hande subaka o no feñiri ni ko ɓural e dokkal manggal heɗade ceerno radiyallahu ta'ala anhu eko haali en e banda he ko e ceerno men ceerno Siraji ta'liq mo o waɗi hen eko andini leydi ndi ko julɓe beltima no fewi nden hande ko heewi ene renndi ɗo hande eɗen dañi ɗo jaam mawɗo ɗum waɗi alhamdulillahi rabbil alamin ko weltare tan julɓe fof no belti machallah madinaɓe yo gandu daka paƴama ko jaam tan woni ga ceerno no selli dental ngal no selli leydi ndi fof notitima alhamdulillahi rabbil alamin machallah radiyallahu ta'ala gonga alhamdulillahi ñalawma hande o ko ñalawma ziyara ko ñalawma weltare no mbiɗen ni nde wonno ceerno Mouhammad Siraji mo ceerno Bachir ko ɓooyi ɗaɓɓande wuro ngo ko wayno ndiyam ko hunde sattude e wuro ngo nde o ari e wuro he ko ɗum ɗo fof adi wonde sohla makko rawande o yeeya o haaldi en mawɗo leydi ndi ma wallu ɗo wuro ngo ndiyam kono noon e moƴƴere Allah e teddungal Allah rokki en gooto e ɓiɓɓe dental ngal moƴƴo mo ngannduɗaa jeeya ko e dental he jeeya ko e leydi Guinée Bissau ndi kadi ne ko privé wona laabu wona société waɗi e wuro he boyli ɗiɗi e wuro ngo ndu woyndu nanɗon ɗo sara galle Seydil Hadji Ali ɗo inchallah so ɓooyi seeɗa ceerno koko udita woyndu ndu e teddungal dental ngal fof teddungal madinaɓe fof caggal ɗum mo yawta e juuroyade nokku mo ngannduɗaa ko gooto e mamiraɓe woni goddiɗo ceerno men Seydil Hadji Ali radiyallahu ta'ala anhu woni Aissata Diawo nen Aissata Diawo on woni ɗo omo juuroyo on to Guénalé to noon o heewi wadde so yeehi ha Daka o heddima ñalawma goto dendal ngal fof yaha toon juuloyo to Guénalé to eywa barkinoro e Guénalé ɗe ɗum ko ñalawma o hande alhamdulillahi moƴƴuɓe leydi ndi fof gaari noon moƴƴuɓe leydi ndi fof gaari gila e Sinthiane Samba Diogguel aywa e ceerno Mamadou Aliou Sare Demba e ceerno o saaha jooɗiɗo Fass o caggal ceerno Cheikh Oumar ceerno Mouhamadou Ali e dendagal moƴƴuɓe leydi ndi gaari alhamdulillahi rabbil alamin machallah on jarama ويستعجلون بالعذاب إن يوما عند ربك كأمثال مما تعدون وكان من قرية سوى الرول إن الأولين والآخرين يا أيها الناس إنا كنا مرسلين شجر الذين صعدوا بآياتنا وما بينهما كان إلا قوم يونس لما آمنوا كسبنا ينسخ الله ما يلقي الشياطين ما يلقي الشيطان وما أنت إلا ما كان الله عليم ليجعل ما يلقي وإن الظالمين لفي شقاق بعيد وليعلم الذين جنات المؤمنين إن الله محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد دمم يدي الله نيوك أحمد يو حالما كو الله تن ونقل ما كو سنة تجاني أونو جوكران فدجول بننتي محمدا ngundang nay tido mada kay sabi fabu mada e julbe kay mido andi jimbe ne gandi kay burema habibu muhammada
yefuta fawden kam jadi ebe alla andini ansubi kala rokkanoɓe makam kewi daranade sunna muhammada